Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yimɓe wuram Madina Alheri. Mawbare sappo e joyyar ko ma hitande ujunnaji e nogas nayi talata sappo e go'o dow mawludi hitande ujunere temedde nayi e capanɗe nayi e jeegom. Yimre wuram woni Madina Alheri. Madina ko wuram ko wuro julɓe, wuram ko wuro fulɓe, wuram ko wuro anduɓe, wuram ko wuro alduɓe, wuram ko Madina Alheri Dambele. Ko non tigi Alhaji Sayku Umar Futiya Tall inniri wuram. Wuram ko nana jiɗa e jiɗa ngara beltoɗa, sa ari jaɓɓeɗa, nyammineɗa, jarneɗa, ɗofteɗa, teddineɗa, mbaraneɗa, takkeɗa, jewteɗa, pijaneɗa, jalaneɗa, ko e ɓerde gonɗa. Ɗum ko wuram ne wura. So ɗum ɓenni mbaynoɗa, tuseɗa, dokkeɗa, ka e jitta ha abada. Woni wuram ne wela kam to mbotu dasa buuɗi nyama, to baba e nene tawa. Yo jam dumo e wuram, yo jam dumo e sernaɓe wuram, yo jam dumo e daraniɓe wuram. Wuram woni Madina Alheri Dambele. Ko woni wuram ko heƴata e bindol, woni wuram ko ma ngara ndara. Wuram faro am, diwanam ko faro wuram, leydam ko faro wuram, leñolam ko faro wuram. Kala ko jiɗɗa ar wuram. Wuram e Nyoro ko Madina walla mbiya Pari Tokoso e Nyoro. Woni ko Allah wawi nde Allah waɗi waliyaɓe ene to wuram. Ceerno Nourou Tall ene wuram, Ceerno Alpha Giro ene wuram, sernaɓe anduɓe nana wuram. Ceerno Basirou Tall Garndo wirnima, Ceerno Umar Alpha Garndo wirnima, Ceerno Tidiane Wane Garndo wirnima, Ceerno Hadi Bokum Garndo wirnima. Seremɓe anduɓe nana wuram, janguɓe ha jangini Pular nana wuram. Ceerno Mamoudou Sow ene wuram, Ceerno Ibrahima Bokum ene wuram. Ha wuram weli kam, wuro Abdoul Sy weli kam, wuro Ceerno Nourou Tall weli kam. Madina weli ɓooyi, Saydou Kane ari ɓeydi. Kaɓe Madina nanodiren, pamodiren, ruwa giɗole. Seremɓe men ene duwani en, Ceerno Saydou Sow ne duwani en, seremɓe Madina ene duwani en. Sabu Pular wi yoɓade duwa ɓuri yoɓade lacciri njooru. Yo Allah ɓamtu Madina e tariɗi mum, amina ya rabbi. Kuɗol Bokum Yusuf Ibn Adi Bokum, yimre wuram Madina Alheri leydi Mali. On jarama, on jurama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɗo ɗum men mo Mali. Ko fewani e bindol pamon wona gandal yettiɗon, ko fewani e sawtol pamon wona gandal yettiɗon. Ko kiram e leñol mum tan min jettini ɗum ɗo.